et misal si tay lang leen di fusi assemblée nationale donc octobre député ala octobre novembre décembre député ala député si ala o wato be wata vote de budget mu hitande aroninde dum wonta tiadele si budget votaka won ko tiadele wonta donc nak ko dilemme mo anduda wato do o saha do lamu lamu ngu no wara dum confronter parce que ko tiadele hande han si budget votaka hono jagore de golor vraiment holko be jogoto holko be jogoto wadde et puis si be fusani mo kadi e benno bokko yakar hudurat dole mabbe e der assemblée nationale si parce qu'ils ont la majorité ils ont la majorité kana kay ko wonno si tano par exemple si tete en europe himbe kala won dara interview benno bokko yakar kadi foti andude hay si tay be wonani e dongal lamungu mais quand même be goda golle de anduda au moins ngulamo be hara hatta woto be hudor tan dumanti mabbe opposant poids mabbe opposant ngam be normi la lamu gere de won jofti ko no wayno jofti woto be yoftundire lamu ya kambe yobe ndaru ko anda dum don moji be smoli senegal be golla hen ah ko dum tan ko dum tan way en fabade kambe yobe ndaru tan woto be wi tan Ousmane Sonko ko Ousmane Sonko Ousmane Sonko be habata ni be wada motion de censure jarani parce que wadde motion de censure ko e si tay hande hande ministre o yihi wadde wadi politique makko général woni Ousmane Sonko si be ndari si tay Ousmane Sonko ko addi ko vraiment ko programme o lelno exactement si tay no joge nafore si tay programme Ousmane Sonko o wari bes nguli région jidi fop yite hen koy muen si tay exactement dum do be vota yawta don kam motion de censure ala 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 taron sens ala taron sens on tuma non kono non si tawi kadi kambe kadi be wi ko be yottoto hay si tay Ousmane Sonko haali ko de raison jidi fop hay tay o haali hen ko moji ko bi tobe dum dum be ngonna be ngonna voilà on tuma si wadiri non c'est pas républicain ko be wita ko ko woni républicain ndara dum do hay si tay min banna min hay si mi do contre ma mi hala ah banna sa wadi ko moji wiya dum do no moji dum won neddo yago ko dum won neddo yago et puis c'est ça la démocratie aussi même si tu es opposant mais quand même ayi ko moji wiya dum do kam no moji ayi ko boni wiya ah ah dum do de mi yadani hen kono enen Sénégal ni no wadi tan opposé no musi hay si tay no moji moƴani ngulla en le ngulen parce que kan watti mo Macky Sall wonta do on a tiré sur Macky Sall ala ko Macky en halani Macky Sall enen kala ko Macky Sall programme mi si gila o BRT et OTR fop himbe wi no moƴani nakam ha joni na ko dum hurni dum an mi si ki kay himbe no jola hen no art tigi ko mo jolaani hen kay wita moƴani kono wallahi nyande natta do ha darato da jamnyaaji anda e golle no moƴi kono dum fop ils ont tiré sur ça kala ko moƴƴuno fayda andata joni yano ha himɓe anda min mi joɗi mini anka mi anda joni laamu Macky Sall honɗum ɓe wawi wadde ha moƴƴa parce que ko fop ɓe wi moƴƴani kala ko wiɗaɓe ina laamu ngu ɗum moƴƴani donc noon a waɗiri noon a waɗiri noon ha a laamima ko haalanoɗa ko hanki e hande ɗum foof no ɗo donc nak ɗum sattinta golle ɗe hay si tawi vraiment e juub jubalti on fop no waɗi ɗum apprécié mi sikki jubal jubanti o woni fewinde vraiment pour minde on programme no yonimi parce que Sénégal kadi no wonduno e ŋakkere no wonduno e honge ŋakkere hande hande mi wona ɗo fani mami bokkani e partiment politique si tawi kalis no sende mi heɓata si mi bokkanima partiment politique si mi déposé CV am si ma kawam walla mbiɗoɗo ɗumanti am ɗum noon si kam ngulamu ari wi itta ɗum koko yonete no fewi avec sa politique et non puis, ko adi kam ko ɓe pawi pour le moment kam en mbawi wiide ene également en mbawi ollude hen leydi parce que hande so ande ari wimo joguinoɗo walla ni jafnano konngol mais gujjunoɗo kalis foof ya artir ɗum ne ko démarche moƴƴo masab ma hulɓin ɓeɗo ɓe ganduɗa ko wi bolo ko nandi mais mbiɗen tan que également yo jokku parce que comme no mbiɗa joni so tawi hande il se réclame républicain benno en e ko nandi hen ko Sénégal ɓe jiiɗi Sénégal ɓamtiɗo Ousmane Sonko waɗi déclaration wimon ko ɗuma ɗum gaddumo vraiment so tawi koko nafata ɓesgulli kañum enne motion de censure ala ɗon sens ko maɓe mboppu kam ne gollo ƴewen ko holko wawa résultat o ko heedi ko yes daɗani guite exact parce que hande ɓe ari taw gouvernement no ɓe ari no moƴƴiri parce que ɓe ari ɓe usti ministre ji dabord jagorɗe ɗe ustama et puis en yii kadi jagorɗe annduɗa ɓe jooɗaki e bureau ji mumen tigui koɓe wiyaɓe yoɓe tello e terrain yoɓe tello e terrain ngo ɗum kadi koko yonnete mais hay lamɗo leydi également mo tello e terrain ɗum aussi c'est à boire vraiment c'est à apprécier hande hande jagorɗe ɗe peut être muylol himɓe tello e terrain on ɗum noon hiki kadi himɓe yonnata ɗum en yii kadi ko caɗele waɗi woɗo e wiyede ɗo e ɓoyde hara ɓe ari ɗum noon himɓe no yonna ɗum no fewi en yii kadi peut être ko hunde wotere kay woni ha joni mi yiyani ɓe toon
woni la grève mo anduda dum ko les collègues les agents des collectivités territoriales no wada dum ko don tan non don non kam don kam ha joni kadi ko sonko kadi mi wata mi jofi fede dum parce que sonko e lamu Macky Sall ko sonko wino be do ko be ko Macky Sall wadi be ko wona lawol o hoytino so ari ko ma wala ma o regle peje ben kanko non o ari ha pari de balle do be halan hala muen et puis ha joni hande a sohli esre banna ko tiadele hande non dum non e wa wurde sans dum non sans esse donc non ha joni je ben no ha joni no e greve ji ko hunde anduda kadi kanko Ousmane Sonko de wonno ko kanko habeto no gam dum non so ari dum non waawi dum wadde en clan en clin d'œil o watta dum dum gam himbe wa wonde jam donc nan ko hunde anduda et puis ha joni en waawi be ngulamu Ousmane Sonko boyan do taw ala so Allah boyan do taw donc no waano munyane da hay o gede motion de censure gede waade non munyede no waano munyede ah vraiment nak no waano accede ha yeso ha seeda je ha seeda kono ko mi wiima ko rek gonga be anatidi e galle e duko e sida yalta e galle o kadi sita ya lipa makadi nako betti himbe vraiment wona ko betti himbe nako betti himbe 10h yoni Cheikh Thiaw en njahata page pim ngartene plateau meden bandiraabe musidbe onon yidbe danje terrain ji gonna e der leydi he walla e tiagal leydi senegal radio television fulbe adani on terrain ji mum ina tawi mbour campement ngeho tawa hakkunde mum aéroport international blaise diagne ko minitaaji sapotan batta don sa ummima aéroport international blaise diagne a jetti sortie 15 rond point gauche dogi 1 km njottada route nationale campement ngeho sa jetti ti route nationale Fadimbour ha ari e meri mo ngeho sa joki seda ngara estar energie yetta